I jam. Mbaɗɗon jam Paate? E Paate. Alhamdulillah. No mbaɗɗon? Yettere Allah, alhamdulillah. Machallah. Jam woni? Jam wallahi. I an a wayre? Alhamdulillah, jam wayre. Aɗa deeƴi kam? Wallahi ko mawɗo. I no mbaɗɗa e koor? Mbeɗa wondi heen. Aɗa e koor ka? Mbeɗa reeni heen. Yo, alhamdulillah. Wona aɗa deeƴi kam? Wallahi mbeɗa reeni. Alhamdulillah. Machallah. En mbarndiri? Huu, koor ka ko mi yahaani. Sehil am, an e majjondiri. Sen njalti jumaa tan, ko lelnde tan. So mi taƴi kadi tan ngal tan ko mbiɗa teddi. I ɗum no moƴƴi. La ilaha illallah. Mayɗo mi haala. Mawɗo yandoro, an mawɗo yandoro. Ko mayɗo. Han? Ko mayɗo mi haala ma. Sehil am, aɗa selli kam? Ɗum ɗo mi haala ma waaji ɓe. Ndu lewru koorka yaaro ndu ɓeydaaki. Ɗum yaaro ndu ɓeydaaki. An ka kullo koorka tan. Wona deeƴi kam? Wallahi mbeɗa deeƴi. Ni na kam, aɗa e koorka? Wallahi mbeɗa e koorka. Sehil am, an mata a tinaani ngannduɗaa ko ngonɗen e dow mum ko. Mi tini kay. Ni ko jagguma yarde heen. Ti kam nelande dallo yo yaa toon. Min hami taƴa mi yaara toon, ɓe ɗeɓi wuleede seeɗa. Sehil am, an habaru ma noon laaɓaani. Yaay, habaru am tan laaɓi. An yimɓe no mawɓe no noddondiri, no noddi yimɓe fof ngara haydo an. Mi yiyaani men, mbi mi ara mi ƴeewa mbiyata ko jam jagguma. Wallahi ko jam. So wonaa jam kam tan ko heege. Kono sella kam. An ko keydata, ko keydata. Lewru koorka no ene heyde. Tampere ɓalndu. Kono onon mala, onon ekkima law. La ilaha. Sehil am, an habaru ma noon laaɓaani. On ekkima law, minen ko min rewnonooɓe ɗum e sukaaɓe ɗe. So mbiyaɓe koye on mbaawa, on mbaawa, on mbaawa, tan rewi joray. Jooni bone ko mbaɗi. Ah, ɗum kam nan ɗon tan. Aɗa e kikiiɗo wona. Mbeɗa e kikiiɗo. Aɗa anndi Oustaz Hawar hannde ko ara ɗo en. Ah. Eyyi. Bisimilla ma. O garo hannde. Bisimilla ma. Eyyi. Bisimilla ma. An noon sehil am, an o bol noon ko waɗat ɗum. Ramadan.